So en ngarii e ñawndaade makko, waɗi sahaa gooto o miiji tawde omo hooli hoore makko, yanti heen kadi omo waawi mbaɗɗu. Ɗum noon omo foti ñawndaade mbele o timmina jaambaraagal makko. Sibu e oon jamaanu ko sagata hooli hoore mum e ngoraagu e kelnugol mum fof, so ñawndaaki ko meere, tawde ko jamɗe ñaamata ɗum. Tawi omo anndi ɗoon Wageejo Pullo, ko bileejo mawɗo, caɗɗo ko ñawndata yimɓe. E ndee ɗoo falnde hono makko woodaani e ganndal ɓalewal. Kono omo tiiɗi heɓde ñawndugal haa wonaa seeɗa. Yimɓe heewɓe ina ngara e makko, kono o saloo. Ndeen Mamuudu ari e makko, salmini mo haa saɗi joofi, haalani mo ko addi ɗum. Ndeen o ƴeewtindiima Mamuudu, o yii no foti timmude ni, kanko e hoore makko o yiɗi ñawndude ɗum hay sinno ko e meere. Ɓe kaaldi haa ɓe kawri, oon wii mo, "Mami hokke ñawndugal. So a suusii waɗde no mbiiran maami ni, ndeen alaa fof ko neɗɗo waawata waɗde ma, alaa ko miiji noon warde ma ɗoon ɗo ñawndugal ngal ina e ma. Kono tan ina muusi no feewi, wonaa gorko fof waawi ɗum waɗde." Mamuudu ndaari mo moosi, mbele huunde ina muusi haa gorko hula ɗum waɗde. Ndeen Ceerno yii e makko ngoraagu e jaambaraagal, wii mo so tawii ko goonga, gorko haanaa hulde huunde. Ceerno waɗi ñawndugal ngal totti mo, wii a seekat hakkunde hoore ma, mbaɗaa ngal toon ñootaa. Ɗoon e ɗoon o waɗi no oon wiiri ni, o yoɓi ɗum haa ɓernde mum ɓuuɓi. Ceerno hunanii mo wonde kaaɗdi nguurndam makko pattini yiide ƴiiƴam makko so wonaa tawa ko tuƴƴam. O wayni Ceerno, o hooti to mbeereeji makko, o jokki e ngaynaaka makko. Ɗiin duuɓi noon ina heewnoo kareeli haa teeŋti noon hakkunde cuuɗi baaba ɗiɗi gonnooɗi e ndeen falnde. Ɗum noon ko laamu Wagadugu e laamu Wayguya, ɓe ngannduɗaa joo e joo fof hare ina jolannoo hakkunde mumen. Waɗi gooto e ñalawmaaji hare mawnde huɓɓi hakkunde maɓɓe. Wayguyanaaɓe koni jawdi Wagadugu, ndahi yimɓe mum. Kono hojam tawi wullaango yettiima laamɗo, tabalde fiya, laamorgo fof renndi ngam nootaade sawru hare ndu ngannduɗaa so fiyaama yimɓe fof ndentat. No naane jooni tawi wullotooɓe caraama e gure wonde yo haɓeteeɓe ngar ngabbo konu gaño. Kanko Mamuudu omo yahatnoo tan haa gorko wirtii mo ina doga, ina woya. Ndeen o yii ɗum, o faloyi ɗum, o jaggi ɗum, o tawi kural laañal ina ñiɓi e keeci mum. O waddi heen haa o ñittani mo kural ngal, Mamuudu woni e safrude mo, ina naamndoo holi juwɗo mo ngal. Oon jaabtii mo, tawi ene woya, wii ko konu yani e wuro amen, wari worɓe fof, ndahi rewɓe suhaaɓe, te honi jawdi. Ndeen ɓe nawi min haa min ngoɗɗoyi, mbappi min ndogmi, heen gooto fetti mi kural laañal, yuwi mi e keeci. Ɓe ndiiwi mi haa ndaɗoymi, kono jooni tooke ɗe nanngi kam. Baɗɗiyanke walla waɗɗiyanke. Waɗi sahaa gooto omo aynoyno haa o ari e sara laawol. O jooɗii ngam yiɗde fooftaade. Ndeke penngal pucci ina ara, ina waɗɗini jombaajo. Suhaaɓe ina luuho tan, ina pella piyanɗe, ina ngamna pucci. Kanko ne o ummii, o dari tan omo ndaara. Ɗum yooɗi mo kaaɗdi joorgol. Ko ɗoon ɓernde makko ɓeydi yiɗde pucci. O miiji wonde kanko ne dey omo foti soodde puccu o neha. Te tawde ko ladde o woni, huɗo ina heewi, kosam ina heewi, ɗum noon o tampata heen no feewi. O jooɗi ɗeen balɗe, ɗeen balɗe fof ko ɗum tan o miijoto. Waɗi ñalawma gooto o felliti soodde puccu. O fokkitani ɗoon gurel Maasinankooɓe ina ɗoon. Ndeen o yettiima e gurel ngel, yimɓe fof njalti ina ndaara mo, yimɓe fof ina njeeɓa mo tan no wayi yooɗde mawnugol ni. Caggal salminde ɓe, o wii, "On ngalaa ɗo puccu njeeyeteengu?" Gooto yimɓe gurel ngel wii, "Ee, aan noon ko mbaɗataa puccu? Aɗa anndi de kam puccu waawaa waɗɗinde ma." Aan kay mbaɗataa ko ar coodoyaa ngelooba. Ko ɗum waawi waɗɗinde ma. Yimɓe ɓe fof ngoni e jalde, Mamuudu e hoore mum woni e jalde. Haa wi, mate aan kam a meeɗaa yiide ɓurɗo mi ina waɗɗo puccu. Yimɓe ɓe njali, mbi aan kay ko hono ma wonde ni ko ado woni, saha noon no ɓurɗo mo. Gorko gooto ina ɗoon ina jooɗi, ina hawa ɓoggol. Wi, miin dey mbiɗa jogii molel, kono ko tokosel, sabu ngel timmaani hitaande taw. Mamuudu naamndi mbele ko njarlu walla ko ndimaagu. Gorko o wi ko ndimaagu. Mamuudu wi yo hollu ɗum, yo holloy ɗum puccu ngu. Gorko ummi ina laƴa, Mamuudu rewi e mum. Wuro fof daɓɓiti rewi e maɓɓe ngam yeeɓde no wayi yodde mawnugol ni. Nde ɓe njaano haa ɓe njetti, gorko o holli mo molel ngel, tawi ngel fuɗɗi warɗude seeɗa. O wi Mamuudu, e koɗo, so wonaano tan kaananke ina fawi min jawɗeele keewɗe, mi yeeyataano ngel. Kono alay sago mi yeeya, sibu mi alaa ko njoɓmi. Ɓe kaaldi haa ɓe kawri. Mamuudu yoɓi mo haa teeyi, humti molel mum, ɗowi fokki. Ndeen o yettiima jofnde makko, heddii omo yarna ngel kosam haa ngel woppa. Ndeke kanko e hoore makko, o anndaa wonde o soodi ko jaasaatu ndimu moƴƴu. Alaa fof ɗo hono mum woodi ngam rimɗude ɗum e heewde ɗum ngaabdi. E ngu dooɓi koyɗe tati, e ngu waɗi fellere e tiinde. Ndeen ngu eltini, o watti ekitde ngu mbaddu. O watti dognude e nder hitaande wootere, o watti ekitaade hare e dow puccu. O rewi, o woppaani, haa wonti baɗɗiyanke mo hono mum fof alaa. Bammbaaɗo deƴƴi seeɗa, heɓɓiti wi, burdaaɓe njaari toya, tolli yimɓe men haa ko ɗon tan waawi haaɗde. Mamuudu wi mo, so on pini, onon ndawe kooton. Min ɗo e balɗe, mami ar. Jooni haɗata mi yaadude mum tan, ko hulde woto maasinkooɓe yande men. Ɓe pini, ɓe ndawi. Mamuudu jooɗi haa anndi ɓe poti yettoyaade leydi Jelgooji. O fini subaha, o yehi to mawɗo pullo, o haalani ɗum wonde ko pellitɗo hootde leydi makko. Nden mawɗo o anndi pellital makko e kootule, hankadi koko tiiɗi e makko. Waggani mo wonde so omo yaha yo suuɗo, tawa hay huunde colata heen. Mamuudu wi, min mi waawa suuɗaade, wiyee mi dogi. Mawɗo haali haa tampi, kono Mamuudu sali. O wayni on, o hooti galle makko. Nden o jooɗiima haa hiiri, o yehi to galle laamɗo leydi to, ngam haalande ɗum wonde ko o leydi makko. Nden o haalani laamɗo laawol makko, on ina jooɗinoo tan giddi, futtini mo giri. Yeeso mum ngo arti, wi gip, ngo ñirɓini no feewi. O wi mo, holko mbiɗa? Mamuudu wi, mbimi ko mbiɗa yiɗi hootde leydam. Laamɗo wi mo, aan kam ka jarɗo dolo walla ruuytat? Mamuudu wi mo, kay dey mi yaraani, te mi ruuytaani. Laamɗo wi mo, yaha suba, ngarta gaay. Tawi laamɗo yiɗi ko so tawi ronkanii mo, funta mo, yarna mo toohe o maaya, foofto bone makko. Mamuudu noon ina anndi ko yiɗi waɗde, kono tan wi mo, eey, mami ar. Mamuudu ummi, ruŋti, fukkiti. Laamɗo ronki yondinaade e ndee ɗo feere. O neli e nder jammaagu he feewde gure saraaji ɗe fof, wonde janngo subaka law, yaa taw gorko fof ɗo wonnoo ƴefti njogitaari mum, ɓe ndaroo e laabi. Nokku heen fof ɗo Mamuudu rewi, yo ɓe mbar ɗum walla ɓe kaɓa e mum haa ɓe ngasa. Ɗee ɗo dille kujjiri leydi ndi fof. Nde weetata, tawi worɓe ɓe cariima e laabi ɗi fof. Nden ñalaande koɗo fof naannooɗo leydi ndi waraama walla ñalli e ɓoggi. Nden Mamuudu yettiima galle mum, leli haa subaka law, dawani galle laamɗo. O yetti ko adii nde laamɗo fodannoo mo nde. Nden o naati galle, o tawi ɓii laamɗo ina darii hakkunde galle. O neli ɗum yo haalan bammum won paɗɗo ɗum ɗo. Nde laamɗo nani nelal ngal, yalti, tawi ko kanko. Fewji funtude mo, kono tawi waawaa yarnude mo toohe. O woni e sappanaade mo, e gijaade mo, wonde so yalti wuro ngo, ma waɗ konu abboo mo, wara mo. Mamudu ndaari mo, wi ko mbaawɗa fof wat. Kono min kam mi yehi. Mamudu faati galle mum, yetti tan, haɓɓi puccu mum, dadi njogitaari mum, gila e laañal haa e gaawal, haa e silaama. O waɗi mbaaraagu makko, o naati e yolde. Laamɗo tafi kono yo abbo Mamudu. So ngu hefti momo, yo artir hoore makko. Nden ɓe kefti momo, hono hojom tawi o sariiɓe, o wari seeɗa e hooreɓe konu ɓe. Ko heddi ko ƴari e ladde. O yawti. Wuro ngo faandi fof, yimɓe mum njaɓɓoromo hare. Kono nde wonata hojom, tawi o wari hen ɗiɗo walla tato, ko heddi ko ndoga. Ko ni o woniri, haw yalti leydi Moosi, o naati leydi Jelgooji, tawi ɓen ina kaari inde makko, kamɓe fof e wasde medde yiidemo. Nden ɓe njiimo, ɓe keftinimo, ɓe njaɓɓimo jaɓɓungal mawngal, ko noon o woniri, haw yetti wuro maɓɓe. Nden Mamudu faandima wuro mumen, o haɓɓiti puccu makko, hirni ha jengi. O andi wuro lelima, o haɓɓi puccu makko, o naati wuro. Nden o yettima galle maɓɓe, o naati, o tawi nene makko tan goto ina jooɗi. Wuro fof ina ɗaani, hay goto dillata. Goram Allah holli yummum Mamudu jarabuji kewɗi baaɗi hono ni. O wonno ko debbo galo, gen laamɗo. O dañño ko ɓiɗɗo gorko goto. Debba mum on mayno, suko yaltina galle. Mawɗo debbo ina wondi e ngun sunu, sibu gorko mum maayi law, te ɓiɗɗo jaltinanoɗo galle o ronkama yo artu. Jawdi maɓɓe fof e hewnode, ɓe mbasindi ha laaɓi, kadi kabaru yettimama ɓe wonde so laamu Moosi tini Mamudu yiɗi ko hodde, so rentaki ɓe mbaranmo ngam laamɗo yiɗa o yaha. Eɓe gandi Mamudu jogorani suuɗade. Ɗum noon tindinta ko hare, te goto wawa habde e leydi fof. Yummum Mamudu o ina andi so arti, o yi galle o no wayi wasde e firtade ni, ete omo andi konɗo jowdi ndi o jooɗota ko sona wara ɗum. Yanti hen burdaɓe ɓe kañumen ko jambareɓe sandulinɓe, hay goto wawa habtade ɗumen. Ɗeɗo gueɗe fof tipponiri e dow hoore yummo, hono no gandirɗon pullo no wayi hewde gacce ni. Ɗiɗo miijoji nangi yummo. Goram o fooƴi tan haw ɗeɓi mayde Allah e metti. Nden o naati galle, yummo yimo heptinimo, kono ronki jaɓɓade mo, ronki wayde. O jooɗi tan omo ndaara mo, haw jippi, o haɓɓi puccu makko, o humi ngu. Nde o artuno, o yi neɗɗo ina jooɗi e les caali, o heptini ɗum. Ɓe maɓɓodiri, o woni e woyde. Ɗon yummo ne woyi, wuro fof fini, yimɓe ngari ƴewde ko o bono woni, kisa ɓe tawi Mamudu ina jooɗi e sara makko, gulaali ngulli, wuro fof toɓi ɗon. E on ɗon jamma tawi bappaño wonɗo waaloyno e leegal he. Nden o nani wondu to galle makko to, o ummi toon, omo doga. Nden o naati galle, o yi yimɓe ina ndenti, ɓe ina ngoya, ɓe ina njala. O namdi ko o bone woni. Ɓe mbimo wuro weli, ladde jarama, Mamudu arti. On hafti, jaɓɓimo. Mamudu o ɓeydi mawnude gite makko. Nde tawno o ɓorni ko comci paaɗɗi, tuuba njula e wutte carte. Omo dadi e dow hen paftol ngirngol. Nde nangue fuɗata, tawi gay mbarama, maaroji e gaweje ngunama. Yimɓe ñalli e yange, nde tawno o dewlani taw ko surga, rewɓe fof ñanti bombe mumen, sinki ɗumen ha jooɗi. Goto fof ina waɗa ko wawi moƴƴere, beele maw ƴam ɓiyum. Diwɓe ɓe ne moori, cuuɗi ha mbayno sago. Goto fof jottori ko kañum ƴamate. Ɓe goni e oɗo Mbumbay, e oɗo Mbelemma, fodde balɗe. Gure notodiri, kolli ina koɗa, bayli ina mbayla, ñañuji ina ñaña, gulali ina ngulla. Heddi hakkillaji fof ina miijo holko jogori gollude, caggal nde o tawi jowdi mabɓe fof honama, galle mabɓe fosi, ete omo andi konɗo jowdi ndi. So tawi ko jambaro, o joɗorta ko ni tan. Nden o faandimi ɓe tan, ɓe mbaddi makko ada. Ɗen beetawe ina welno yeɓde, kono wona e burdaaɓe. Gooto fof ina weeri silaamu mum, e ɓe mbaɗi gori ɗiɗi. Kanko ne, o fooɗi ngu tan haa ngu dari e ñorgo. O ƴuɓɓi ngu tan, ngu rondani ɓe. O joofi ngu hakkunde gori ɗiɗi ɗi, omo tami gaawal makko mbiyeteengal mema guuroowo. Omo tami ngal e hakkunde, o fondi ngal e becce maɓɓe. Ndimaagu ngu ina toga doole, gaawal ngal ina fero bacce maɓɓe, jaambareeɓe ɓe fof caami. Nden o daroyiima e laaci konu, o yirliti ngu, tan o rondini ɓe, ɓe mbaddi e makko ngarmi ngara yeeso e yeeso. O watti gaawal makko ngal sowru. Ko ngal njamndi meeri, mo tappi fof arata ko ene seeri wonki. Nde yaano haa hare nde juuti, ɓe tawi o jogori ko gasnude ɓe, te ɓe njii mawɓe maɓɓe fof ngasi, ɓe ndogi, ɓe kooti, eɓe muga. Ɓe ndonki ko hay jangtaade o bono janɗo e maɓɓe, so wiyde ko gooto ɓe kaɓi. Ɓe mbii tan ko jawdi ndi fanndi, sabu ndi joloyi. Mamuudu abbi konu mum, rewi Sawawo haa tawi eɓe mballi. Ɓeen ne, nde o lelno tan, cikkatno ko baraaɗo, tan haw guusi e maɓɓe, tawi hay huunde heɓaani mo. Ɓe mbii mo, so weeti a araano, njoye amen nduttotono, ƴeewoy ma. Ɓe ngoni e yewtude, Mamuudu ina haalana ɓe no waɗdi e burdaaɓe. Weeti ɓe coggi nayi maɓɓe, ɓe paatiri ɗi wuro. Nden ɓe njettiima, leydi ndi fof huli, sibu nanalla nguuɗo konu ngu Mamuudu sakkiti, yaama ɗum adda kareeli ɓurɗi bonde hakkunde maɓɓe e burdaaɓe ɓe. Mamuudu wiyi ina yiɗi waɗande suhaaɓe gure ɗe fof koɗum. Nden ɓe noddaama, ɓe ngari, gay mbara, wonti yange, yimɓe fof ngoni e ñaamde. Nden ɓe ngasni, heen gooto e maɓɓe woni e naamndaade Mamuudu holno haɓiri e konu ngu. Mate ko ganndal walla ko jinneeji mballi mo? Mamuudu ndaari mo jali, wi, "Hannde mi holluma." Tawi yimɓe fof ina ndaara. Mamuudu jikki ɗoon cawgu ngaari kalaldi. Ɗoon e ɗoon o ŋerdi ñiiƴe makko haa peɗeeli gori ɗiɗi ɗi mbaawi naatde. O sanni tan o bippi. O seekiri nguru ngu hono no ceekirta tekkere ñolnde ndi. Tan gulaali ngulli. Ɗoon ɓe ɓeydi jaɓande mo e hoolaade mo. Mamuudu jaggi jawdi ndi fof, fecci ndi e yimɓe wuro ngo. Nden ɓe njii no seekiri nguru ngu ni, ɓerɗe maɓɓe ɓeydi tiiɗde e hoolaade. Kadi ɓe njii no fecciri jawdi ndi e dow yimɓe fof. Tawi koye nuunɗal ɓe paami ɗeeɗo golle, ɓe ɓeydi mawninde mo haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ɓe njooɗi haa ɓe pofti, kadi ɓe ndutti Njaayri Tooya. Ɗoon ko nokku mo ngannduɗaa ko keewɗo jaambareeɓe e jawdi, hono maɓɓe alaa e burdaaɓe. Nde wonnoo jaambareeɓe ndin ɗoon ngenndi ko heelnuɓe, hay gooto miijotaako honoyde Njaayri Tooya. Te kamɓe so ɓe koni jawdi, hay gooto suusa abbaade ɓe. Waɗi sahaa gooto, ɓe tinaani tan haa Mamuudu yani e maɓɓe saanga puɗal naange. Eɓe njooɗi tan haa ɓe njii pucci ina ndari caggal wuro. Waɗɗiyankooɓe Mamuudu ngulli nayi, burdaaɓe kaɓɓi dimaaɗi mumen, paliiɓe. Ñande heen eɓe kaɓi hare bonde haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ko ɗoon Mamuudu anndi cuusal ɓe burdaaɓe ɗo tolni. Kono nde o seerata e maɓɓe, hay bamɗi maɓɓe ko ni. E oon ñalawma, so wonaa tan gertooɗe, alaa ko jofti e wuro he. E oon ɗoon beete, mo koyngal mum danndaano fof maayi. Ko ɗo Njaayri Tooya boni, ko ni Mamuudu woniri jamma e ñalawma. Watti so honi, hay gooto suusa abbaade mo.